Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon ɗo e roɓɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof oɗon jaade hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye ina yaade e bandum gorko Amadou an walla Amadou Moussa an. Amadou bisimilla ma. Banimba Aissata jam wale mon yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe e nder Sénégal e caggal leydi on mbiyama bisimilla mon Aissata hande noon ene wayno ma en gaare jaandeji ɗi ganduɗa hande ne gaare toɓɓe certuɗe ko noonne kadi ma en jaaha toon to Fouta ma en jaaha toon to Fouta tigui addande won kala ko ganduɗa kewino toon hanki ɗum ɗon noon wonata koye gueɗe rendo ɗum noon Amadou en puɗɗorto tan e jaago ɗum ko ganduɗa woni jaydeli ɗi puɗɗoroɗen e Sud Quotidien. Jayde Sud Quotidien ene wayno yoɗo subaka hande kañum ari koko yewti ko e dialogue mo ganduɗa ko dialogue national to banggue politique woni dawrugol jayde noon wi ene wayno tan ko famara o point mort manama kanko mo ganduɗa kam ardi on ɗon dialogue tan oɗo saaha joni ene wayno o woni koko wiyete ko hono point mort ko wona ɗum ko ina tawe e nder nden ɗon jayde Sud Quotidien gam haɓade drogue woni huuɗo ɗayno nodirto ko chanvrendien douane leydi men Sénégal ne wayno ƴetti walla mbiyen joni o hepti ko tolni e temedde 6 kilo kon ɗon huuɗo wiyete ko chanvrendien ɗum ɗon koye yontere yewtude nde ɗum noon hamnima le quotidien le quotidien oɗo subaka hande kañum nene wayno naydi koye banggue goɗɗo nde ari koko yewti ko e gulali kewtuɗo ɗo e nder leydi men Sénégal woni to banggue contrat pétrolier ɗum ɗon noon sa bima hollitama won plainte kay joƴƴina fewde mo ganduɗa o ko Alioune Sall kam e Franck Timis e nder hen noon Abdoul Mbaye e Mamadou Lamine Diallo kañumen tan goytoyima toon to biteɗo hono juge d'instruction ha joni tan payeten koye Vox Populi jayde Vox Populi e oɗo subaka hande kañum ari koko yewti ko e dawrugol gam joni o abbade yidde o mo ganduɗa ko yarah muɗum Ousmane Tanor Dieng Barthélémy Dias noon kam tan udditi dame walla mbiyen udditani dame wonande kay socialiste en gam joni o ɓe mbawa tigui ene wayno dañde kawral ko guuri makko noon jaaƴi ne tawe e page 3 e jayde witende Vox Populi caggal Vox Populi noon ko stade walla mbiyen coftal balle jayde stade kañum ne wayno haalata koko yewti ko e coftal balli ha tengti to banggue football jayde noon wi ko caggal coupe d'Afrique des nations de football joni o yaɓana ko e mercato woni coggu e jeeygu jour uji e nder hen noon jayde wi ene wayno baroɗe tati leydi men Sénégal walla baroɗe nayni leydi men Sénégal nana e jeereji ɗi kadi ko ɓurɓe wawde joni o ɗaɓɓede no hannirta ni inayi ɓen hono Idrissa Gana Gueye mo Paris Saint-Germain woni e ƴamde o saaha ko noonne kadi Kalidou Koulibaly mo Manchester United woni e ƴamde ko noonne kadi Edouard Mendy podɗo yaade toon to Rennes ko noonne kadi omo ganduɗa ko Keita Baldé Diawo jogorɗo huccande toon to Monaco jayde lamba noon paɗen woni sunu lamba e kala e saaha kañum haalata koko yewti ko e gueɗe ha joni lamba no mbiɗa ni ene wayno noon jayde ari koye hello yañgo ko fati e banggue open de presse mo Eumeu Sène waɗi hanki toon to Pékin woni tan kuccam makko e jaydiyankoɓe wondude e jirwino kam e yimɓe makko kanko noon Eumeu Sène o suuti hen konngudi jaji kono tan konngudi ɓurde matinade hen ɗi ko ɗiɗo gonɗi gonne ɗo e haalde o wi wonde ko mami wattu Modou Lo e place muɗum mo andu hoore makko ñande min kawri Aissatou ko ɗo uddi jayndeji men e oɗo ñalawma hande ɗo uddi jayndeji meɗen en garante moɗon tan nomin kaalire puɗɗorgol woni tan to commune mo Bokkinaji toon to commune mo Bokkinaji noon ina jeeya e département mo Kanel ɓe jaɓɓima hoɓɓe mawɓe waɗɓe fayida hanke hoɓɓe ɓe ganda gari tan ko gam wallidde ɓe caɗele mabɓe caggal nde mo ganduɗa woni ministre Mansour Faye yeehi toon ɓe kalani ɗum caɗele ɓe jogui ɗen caɗele noon ene jeeya hen dañde ndiyam yuɓɓuɗam ɗam ɗon ndiyam noon saabi ɓe itti koppareje ɓe tottiɓe ɗeɗon koppareje noon Amadou woni ko ganduɗa koko mantini ko heptina ene jogori waɗande ɓe nafoore tigui no mbiɗani Aissata ene wayno ko Mansour Faye jagorɗo kalfinaro gueɗe diƴƴe kam tigui wanno jillu toon to diwan mo Matam ɗum ɗon noon koye yontere yewtude nde e nder hen noon kanko on ɗon jagorɗo joɗodima e hohoɓe diwan o ko noonne kadi ɓe juɓɓini ko wiyete hono CRD koye nder hen ni ɓe kaali caɗele kewɗe ha tengti noon peeje kadi ƴettama hen ko wayno safrude caɗele ndiyam toon to commune mo Bokkilaji ala no mbatten noon so wona kesɗen omo ganduɗa o ala no mbatten so wona keɗɗen konngude omo ganduɗa ko Alassane Mbaye Thiam tawi kam woni maire wuuro mo Bokkilaji e ballal Amadou Diallo
dingal gedal do ndiyam woni caɗele sasade hawrano liggoyade nde nelda maayo walla bangge won ƴettidde mbannoɓe bangge maayo eɓe jogui kamɓe ne mbaɗi ƴettidde bangge duunde haqqillaji maɓɓe noon nangi duunde o ndiyam mum ɓuri moƴƴude ɓuri kadi so dañama hoybude e dow yaroɓe ɓe ko noon tigi mo ganduɗa woni maire mo ɓokki laaji o arti tan e ganduɗa wayloji ɓe mbaɗi e ndiyam ɗam e ko ganduɗa kamɓe goni laamu ne mbaɗi e wayloji gam tan wawde andude holto ɓe mbawi dañde ndiyam moƴƴam ɓeɓe mbawi rokkude askan koɗɗo tono walla mbiyen tan hoɗirɓe toon ɓe mbawa dañde ndiyam ganduɗa ko ndiyam juɓɓuɗam ndiyam moƴƴuɗam e mabɓe ɗum noon Amadou o mo ganduɗa woni questeur ne kañumne daraninomo toon laamu e ngal ɗon banggal ko noon goƴaji kewɗi no wayno goytama hen e nden ɗon jonde ko wayno caɗele laabi ko wayno kadi caɗele teskaɗi toon to diwan mo Lowre e toon to Ferlo ha tengti noon to banggue diwan Dane Maayo ko wayno laabi ɗi Daouda Dia noon kam woni no premier caisse eyyi no mbiruɗa ni tan komin arnoɓe ga hen hande to commune Ɓokilaji komin maire Alassane Mbaye Thiam sababu o noon ko garal ga hen ñanden ministre Mansour Faye no ganduɗa kañum hulfina développement communautaire équité sociale et territorial on arno Matam waɗi toon CRD min kawre mum noon min kalli ɗum caɗele département amen on département de Kanel ko heewi hen ko caɗele ndiyam surtout banggue Ferlo ngo e Lowre nde caɗele banggue lawol Dande Maayo no waɗira tali hankkadi min tampi ndungu foof ko caɗele hay kona ndungu ko caɗele e guese ɗe mbawa remede ndungu e ceeɗu kadi no waɗira ni ne manque moƴƴude bref min kaali caɗele amen foof kono noon banggue Ferlo ngo e Lowre nde wonnoon toon ko ndiyam ɓuuri sadde toon min donki muñade ɗum noon ɗon o wi omo wawi waɗande min ɗum maw neldu équipe min gari noon haalande bandiraɓeɓe wonde ɗum ɗon kam ndiyam ɗam kam dañama so Allah jaaɓi Ferlo ngo foof e Lowre nde foof ma heeɓ ndiyam ɗum noon min gaare haala yettinande bandiraɓe lowrankoɓe somin gayni kadi somin dañita mamin kalan département o foof somin dañani kam mamin kala téléji jaltina wonde aha ɗum ɗo président Macky Sall waɗni ɗum département de Kanel amin jaaroma kanko e gouvernement makko foof amin jarno kadi ministre Mansour Faye e garal makko ga ene Fouta kono kadi e engagement mo waɗi pour rewlude probléme uji fuutankoɓe non ko ɗum wonno hade garal amen on jarama caggal nde kettiɗon Daouda Dia mo ganduɗa woni premier questeur to suudu sarɗiji leydi meɗen ɗum ɗon noon ko arde tan Amadou ine anda Fouta o hande ene heewi ɓanggueji ganduɗa ina daña caɗele ndiyam ko wayni sene daña ñande foof e ballal tan gouvernement o ma won ko ganduɗa ete ina ma dañanme ɗum nafoore te ko way noon so ƴewtidama e nder Fouta foof hande courant nani naata toon hande ete diƴƴe nana naata yimɓe nana jara ndiyam moƴƴam nana daña courant ji ganduɗa e guure kewɗe dañnode caɗele hande caɗele mumen nana iwa e ballal gouvernement mo Sénégal e aɗa andi hunde ko manam ko noon foti wonde saabu so wiyama laamu tan laamu furjitinede ko ɓesguji ɗi ɓesguji noon ɗi ganduɗa ina tawe ɗo e Dakar ina tawe to Thiès ina tawe to Saint-Louis wonɓe toon kadi to ɓuuri woɗɗude e nder leydi ndi alay saago kamɓene ɓe keeɓa e ngal ɗon gueɗal ko ɗum woni ko faami laamu ngu e oɗo saaha woni jilluji limtinɗi gonɗi e yuɓɓinede e oɗo saaha toon to diwan mo Fouta diwan to Lowre e gueɗe baɗe noon ɗum ɗo noon ne wayno ko gueɗal ngal ganduɗa ngal ko gueɗal bangal fayida ko gueɗal bangal fayida ko wiide tan Allah jarama on jarama bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗo tigui min kaɗanta on e roɓɓindu jaydeli moɗon e Pindi TV on jarama e kettugol wiide won tan e tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko tan Ndeye Fatou henno caggal caméra ji équipe muɗum Allah jarama on jarama